faut ko wayi ni quoi, parce que jeeri ndi wayi noon. Parce que hade boyji famde jeeri ndi, ko noon wawi waade quoi. Min ngari premier match, waɗani. Min ngari deuxième match, min piya. Eyyi, ko situation boyji kadi wona manque de entraînement, wona haydara. Leydi ndi ko e yimɓe fof poti heen, ndenndi heen. Kala mo ala entraînement, a wawa yaade. Ko leydi ndi wayi noon. Eyyi, boyji kam mbaɗi fulla e fayida. Ɓe kaɓama. Machallah, hannde kay koɓe ngaddi ko, machallah. Ala ko wattere heen. Voilà. Non, ASC Thielaw, je vous dis, je vous félicite. Oui. Sabu Allah, ko noon tan, du courage, on continue comme ça. Le foot, c'est comme ça. Oui. Parfois, football wayi noon. Football kam wona arde tan, aɗa fiya tan, aɗa fiya. Wawa wonde. Football, il faut que piyera, jannga leçon nga. Vraiment, la presse. Kono yimɓe waɓɓe fayida. Nde wonno ko mbatto ngon laaɓti. Ko heddi ko en mbaɗi félicité équipe Thielaw. En mbaɗi encouragé l'équipe adverse woni Sabu Allah. Eɗen nganndi ko hoddiɓe, enen koddi, enen jiidi yumma e baaba. Match wonti football tan, goto fof fooɗanto ko riiɗi. Maintenant ha joni, wuurima kono rufani ko équipe Waalo woni ɗo rek. Équipe aji Waalo ɗiɗi ngoni ɗo. Ngari ɗo, bon, Allah waɗi Thielaw hawiɓe. L'année dernière tan kamɓe kawana men, hikka aussi min kayiɓe, woni gandanɗa hoore ma ko noon. Ɗum tan woni football. Football woni en tan ko a fiyat tan walla piiɗa walla daña défaite. Donc, autant pour moi. Hein?